sewda horu adi wona gorko honta wonno laar ha debma fuuti yahi natiga nder ladde ro simi yaltani on batta kam ay ko mi baddora ko en cukala hay hunde mi meeda kan wawde ameda kan wawde ameda kan wawde wallahi ana hersara yalto ko nder gale ma ko gorko jibin mi an jibini debbo ko take a ceenani biyo hol waw ceni bi ceena mo don sa wi kam gorko taga a ceenani biyo mi wanma ko boni mi sa wi kam hol ko taga a ceenani biyo mi wanma ko boni mi man ha bammare wi do dew nasi sabu o wara kam no mi maayi dum kalta si a maayiram powriname men powro anani goy barna langu goddo mi hanni ma pula no fudi so mi nanani malim palo kitalan dande amde kobe kali fof mi nyaake mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi masinyama tanandi Seydou wiɗa mayram de kono mo waɗanni piimugo mo yakka hakkunde mayram e tattati ko woni yimtana ɗum en welde noli yimtanam ɗum koɗo mi fare moɗa inde mande voilà ko mayra mi fala min ko mi e gokke kambude min ko mi sobi Atikul min ko kalton ko fo mi nani ɗum kono mi haala ma gueɗel saɓe mbima ya seer tan salo wiya a seerani aɗa yiɗi debbo ma kamɓe jahata tan ko wona haajuji mabɓe wona haajuji mabɓe tan ɓe jahata min ɓe goppata hami feewa ɓe mbiya ya seer sabu mi fuuɗima mi moorima mi watti loora mi watti ɓonnari comtimo mi watti urde tan ɓe mbiya ya seeram tappayi ɗum debbo e gorko kay kaɓat hen sahaji debbo hen sahaji kadi fiyete ɗum kay ko haydara koye dewgal jeeya wondi ɓe piggalame ma haaju mabɓe ngala hen wona haaju mabɓe tan ɓe jahata won hen ni ko rewɓe mabɓe fiyete ko won hen worɓe ni ko rewɓe mabɓe fiyete homo debbo mum fi kanko kaw babogal en kanko goggo yasen sahaji nangon moye suudu ndu fiyam ɗum addanimo resoyde lembel min mo ko mo ɓuuri hersinade min kam ko gorkam fi kam ɗum hersinaki kono debbo ma fima ka baddu erreur sa waɗano erreur mi fiyatama sa waɗano erreur defa o maaro gosi mi fiyatama
koye jam min gonata kanko ko wondimo hen omo naara hen haajuji mabɓe ngala hen debbo e gorko neɗɗo sene haala hen yo haali hen ko rewi Allah jokki enɗam nani hakkude debbo e gorko haaju hay goto ala hen ɗum Allah yiɗa ɗum ni serkari ɗum Allah yiɗa ɗum ni direct wadde aɗa nanano ko haala mi nani foof a serat oɗo mi sominawimo Dakar mi rokkamo gorko goɗɗo min wimo mbiɗa yiiɗi min wimo mbiɗa yiiɗi konko elle konko huumi dewgal ngal walla konko arno ñagade eteyi wallahi te ko tawtoraɗo tan ko tawtora tan debbo goɗɗo mo dañata o on faamodirta mi yahata e goɗɗo on faamodirta ne itta balɗam yahata e goɗɗo no fiya kam ha cekka ndo kam min koye ma kaɗami baba hande woni mbaɗa yera tawi kam to joni kolam haala yera dal hande dal mbaɗi kon nanani ɗaw tawi mi ɗahbiddari ɗa gambal gueddam ɗo o wi ala fof ko ketanɗamo cakkirɗa wadde ummi ɗo tono foyrom eyyi waɗi komo doga o ummi ɗo foyrom o ari komo doga o yetti tan o wi kam ba ka Oumar mbiɗa woni to taw wonko naate gueddam men mbiɗa yaltata o wi kam argay garmi o wi kam on dugdi cakkirɗa wiide kadi itta dewgal makko hakkude makko e buubel min kam heɓɓiremi mbimomi min mbiɗa yaade ɗum mi haalnimo ɗum mbimin yaade ɗum a walli no mbaɗirta buubel ni a ñamminani a yarnani a suddani a suurani ɗum ne moƴƴi a namdaka dépasse a waɗaka haydara mittuɗa kadi sawruma han joguiɗa aɗa fiya dewgal itte mi yaade ɗum ɗo ɗum mi haalnimo mbimi mbiɗa yaade ɗum te ko tikkuɗo no goppiri no biftiri ɗon ni o yaltini mbiɗa andi aɗa andi kanko Oumar ɗum ko min wimo noon kono noon aɗa andi ɗum kam l'islam yamirani ɗum mawɗo ummat tan yaade wiyene itta dewgal janagal l'islam yamirani ɗum aɗa andi ko mbaɗirmi noon hulɓindemo guila werde ɓi janal kadi feeram nde jinmi wadde nde mi haalnima ɗum mi nawta buubel tan mi nawa ɗum hayso lewru walla lebbi ɗiɗi woni yaato amma ɗum o wara buubel ɗo e nder galle ma he daña caɗele ɗum wonata mbiɗa andi sa faami kam ko ɗum mbiɗa andi kam kalde jiɗɗa dewgal ala dewgal aɗa selli umarani mawɗo gaddata yero sellani ko kangaɗo mo ganduɗa aɗa andi waɗi ha ngaɓe tiɗɓe koye kangaɗo biyo tan so ngati ko ma taƴƴa ko hono yero en ɓetanda buubel ni min cikkumi seɓori yero ana anda ni kala ne jaada e gorko goɗɗo ko ɓuuri piggal o fiyanma jamma fima ñalawma wati min kami kangaɗo kadi tottatama dépasse kamɓe cikari min kami kangaɗo min mi hangaka de min mi hangaka de ay ko matta ko koye dewgal jeeya so debbo ma waɗi erreur a fiyat ɗum a nehat ɗum koye dewgal jeeya c'est ça eyyi an gonɗa koye nedemi aɗa wattame lawol joni ɗum kamɓe ɓe jiiɗa joni noon min woppuma joni mi yaha e gorko goɗɗo kan Ali Bocar wi kam noon wi kam so buubel waɗi ko rewa lawol réglumo eyyi a faami rutti kadi Moussa Diallo wi kam noon a faami kono kamɓe ana anda kaw baba eyyi joni kamɓe joni hilifaɓam mbi noon kamɓe ko wondiɓe hen ande ñagotoɗa nde wona ko kamɓe ñaguiɗa an wona kan sah tottirannoma teŋe kaw kan rokkuno kam ko dokkumi teŋe ko eyyi ko kan rokkuno kam 20000 eyyi o wima wat teŋe wat teŋe ma dokkumi 15000 teŋe 5000 o conmi hen follere yimɓe mbaɗi hen follere e mariage eyyi woni ñande garmi nde follere jarmi nde o jooɗo wiya seer yo seer goggo yaasi omo suusi o suusama ka Oumar de nan ɗo ala debbo muɗum nane yeehi yummum Mayram to woni to woni sa haali o wima o yeehi ko voyage omon do tan mawno deral tan elle nde mi yiiɗi gorkam so Allah jaaɓi mbeɗa yiiɗi gorkam hakkude debbo e gorko dal e neɗɗo haali hen ko rewi Allah jokki enɗam so yiiɗi mbara ka Oumar wona cuulo haaju mabɓe ala hen ka Oumar wona cuulo ko almudo ngay tag kay ko almudo ngay kanko ɓuuri wonde imbécile ka Oumar o konko woni bamum Hadji Diaw konko o boolo ko ngata wut sa dari o wima min mboɗo yaari hen haala ma ko yaw kal so rutti e kañum men kaw baba galle kam bernde boni ɗum haade mo dañde bande mboɗo anda so bernde ma boni wona minema ko ni Allah tagri men kono kanko ko bernde boni ɗum haade mo waɗa ko barke ya so mbima yomi seer allez-y mi waɗa laissé do so mbima ya seer wi a seerani yaadi hen tan wi a seerani ala caɗele mata a wawa wiide ɓe a seerani kam kala debbo mo desni ñalawma goto hay so yiɗano kam o yiɗata kam wi a seerani min mboɗon mi watti fuuɗade ayi
mi watti fuuɗade mi watti lorade mi ɓorno comci correctement eyyi par ce que ñaami Madina Gounass nde nde wonno kamɓe kaɓe moƴƴuɓe ɓe gona seyɗineji ɓe mbi kam a fuuɗoto mbatta lorade ha ɓanduma laaɓi jampe sabunde ɓornoɗa comci correctement yeyeyi dia wi kam noon eyyi puuɗimi mbattumi lorade mbattumi ɓornade comci correctement ɓe goppa hami feewa ɓe mbiya ya seeram ko tahi nde mi fewani nde ɓe mbiyani ya seeram tahi ɓe mbiyani noon min mbeɗa yinma so yiiɗi itta hooreme dandam ko wondiɓe hen wona an woni gorkam min wonma zottem an papa buubel seɓori yero dadi mo for fadam buubel seɓori yero kala ko buubel waɗi ko yero wanni ɗum ko dadi mo for fadam kala ko waɗi ko yero wanni ɗum sagara wuuɗi mere sawndorande iso majji ko ɓuuri labde yero ɗum kon kulɓinɗo kala nde mbiɗa it dewgal walla kala guiɗɗa dewgal ngal sa rena he dewgal ma yasin ko guitto an Oumar aɗa selli wallahi Oumar ka mawɗo an yiyanno yaltiri gallam ko kangaɗo a yiyanno yaltiri ɗon ay huɓere ƴeew sa rena hay huɓere to santiwru wonto ko toon jooɗi nde ummema kala nde o geddi ko toon fayata o heɓa toon hankkadi mo dummina toon ɗi omo beddo juuɗe baɗe laañe elle koyɗe tan mbayi tan limi cafroje ni joni an hol feere ma e yero joni an feere ma tan mi namdima feere ma e yero no mbiɗa ni wimo noon beele mo huula sa wino jombani o woppa ko waɗata hulɓinde o hulɓine a faami toon o huuli buubel ko mbiyata buubel yaha Dakar ko ɗum ala probléme nawmo hay sinno ko yontere au moins kam yontere o wona toon walla lewru o wona toon ƴeewen waddude makko masala kanko yero beele so woppa yero waddata ko masala omo waddo anda wadda yopu yaro sa meeɗi o melmi ko wallahi ma ummoɗo gonɗa ɗo te puɗɗimi haalandema ko fo ayi ko puɗɗimi yero an yero ko dogu reedu yero ɓolo ko dogu reedu sa wurde makko an fof koye mesere maayde tan gonɗa hettam haalamma a wiide maɗa itta dewgal ngal ori tun ala ɗum ko haal Oumar annene kam mawɗo oto ittu ɗum ɗum ɗon ko hulɓindemo kono sa renani kanko ko kangaɗo omo wawi sikkude gonga Allah yo wodno waɗi te omo wawi la illa wallam tan hulɓindemo ɗum o nawa ɗum wurso ɓuri tun ɗum to Moussa Diallo so yehi Moussa ma artir anda yero an kala ɗo yehi ma artir an e hoore ma mboɗo andi a suwa parde hen tan kono ko jiimi ko ma yi ko ɓurɗo an namdannoɗo kam holno mbaɗirtomi abonné e nder Full TV an jiɗɗo Full TV taw aɗa yiiɗi jeeyede e Full TV gande wadde abonné o wona jobdi no weeɓi ha maayi sa naati e nder chaîne o kala vidéo mo cliqueɗa hen less mum ma yi to winda sabone hono bindiji ɗiɗo wonata ko bindi boɗeji ou bien wona bindi baleji kañum boddata firti ka a waɗi abonné c'est simple ha maayi sa ɓoddi ɗum firti ka a waɗi abonné après yaltinanma ko wayno laafaji tati bodda gonɗo dow o sa boddi gonɗo dow o cela veut dire que a jeeyama e nder chaîne Full TV kala komin mbaɗe chaîne o arat ha e téléphone ma wayat comme no message ni sa dañi connexion ma jeeɓa chaîne o ko onon jeeyi ko pulagu jeeyi donc jaggu jeeyi ma haɗama jaggoyde jeeyi goɗɗo doole leygu ko ndiyam ko onon jeeyi donc ko ni waɗirte abonné